Mbele ɗemɗe no wiyre he leƴƴi ene njiidi ni, mbele eɗen mbaawi wiyrude noon ɗemɗe ene njiidi? Walla ɗum ɗoon kam ko haala tan, mbele mataw ko ma leƴƴi ɗi njiida tan, ɗemɗe ɗe njiida, walla ɗemɗe ene mbaawi jiidude tawa e leƴƴi ɗi njiidaani hay batte? Bon, ɗemɗe ne njiida hono no leƴƴi njiidirta ni. Ɗemɗe hannde peccirte ko leƴƴi leƴƴi. So tawii en ƴettii jooni ɗemngal men ngal Pulaar, ngal jeyaa ko e leñol jaajngol biyeteengol Niger Congo. Ngol ɗoon woni leñol ɓurngol yaajde e leƴƴi ɗemɗe. Mbiɗa no wiyetee? Wiyetee ko Niger Congo. Niger Congo. Niger Congo. Ngol ɗoon woni leñol ɓurngol yaajde e kala leƴƴi ɗemɗe. Leƴƴi ɗemɗe aduna ɗi fof ko Niger Congo ɓuri yaajde. Niger. Ɗemɗe koye mumen kadi mbaɗi ko leƴƴi. Ɗemɗe ɗe mbaɗi ko leƴƴi. Jooni noon ngol ɗoon leñol, so tawii a ƴettii ngol, ngol waɗi kañum ne ko cate cate. Heen catal ko catal Atlantique. Wona haaɗaani tan e Pulaar, e Pulaar mo kaalten o, kono catal Atlantique ngal ene soomi kañum ne, ene waɗi cate cate goɗɗe ne nder heen. Heen catal noon renndini ko Pulaar e Seereer e Wolof. Ɗeɗo ɗemɗe jooni njiidi. Ɗe njiidi, jiidigal ɗemɗe ene heewi fannuuji no yiitirtee. Ene yiitee to bannge wowlaango. Ene yiitee to bannge kelme ɗe e koye muɗumen, tafungo majje. Ene yiitee to fannuuji keewɗi ne adda hollude wiyde wonde ɗemngal tel e ɗemngal tel ne njiidi. E jaafoɗaa mi seeɗa tan, mbeɗen ndaarani mudde mataw e fannu o tigi rigi. Kono so en mbii to bannge wowlaandu jooni, mbele ɗum ɗoon ne waawi firde jooni, aɗa waawi nande ɗo wowlaandu tan mbiyaa nduɗo wowlaandu ko wowlaandu Pulaar? Walla nana ɗo wowlaandu, mbiɗa nduɗo wowlaandu, hay so Pulaar ene huutoroo ɗum, jeyaaka e ɗemngal ngal. Mbele ko ɗum firata? Alaa, ɗum ɗon alaa ko firti ni en particulier. Parce que wowlaango hay nder ɗemngal e hoore muɗum, wowlaali ne ceerta. So en ƴetti tan Pulaar ɗo en, Pulaar ɗo e nder Mauritanie. So a ƴetti wowlaango wonɓe hedde Kiifa ene ko nanndi heen. Eeyi, ngaddiin muɗumen, e ngaddiin Teekannaaɓe, walla e ngaddiin Hebbiyaaɓe, walla ngaddiin bannge goɗɗo, jiida. Donc ɗum ɗon ne seerta. Kono noon, ene waɗi jiidigal ngal, ngal ƴeewetee ko to woɗɗi, ngal nokkiti ko to woɗɗi. Ko hollude wonde so tawii jooni en ƴettii jooni son, mbiyen so en ƴettii phonème, ko wiyetee phonème e ɗemngal, mbiyen tan hannde ko no wiyetee, helmere, wonaa helmere, no ijjannde, voilà. Ijjannde jooni so en ƴettii ɗum, holno yaari, holno ummorii tan gila adan, holno yaari, holno waylortoo. So tawii baylogol ngol no ndeen ijjannde waylortoo ni, so tawii ko noon waylorii e ɗee ɗoon ɗemɗe fof, firti ko iwdi ndi ko ngootiri. Donc ɗum ɗoon ko daliilu. Ko wonaa ɗum ko kelme ɗe e koye muɗumen. Kelme ɗe e koye mumen. Heddii noon ko ɗemɗe so ngondii tan njiggondirat. Ɗum kadi ene waawi addude caɗeele waawde anndude est-ce que ɗemɗe njiidi walla njiidaani. So en ƴettii tan yeru jooni, Pulaar jooni ne jigii ko heewi e Arab, ne jigii ko heewi e safroore. Sa ɗum addi ɗum ko koddigal. Addi ɗum ko Arab jogaade won martaba, parce que eɗen nganndi Arab ko ɗemngal Qur'an. Donc Arab ne jogii won e martaba, Pulaar, eɗen, so tawii en kaali haala jiggooje, jiggante tan ko ɗemngal jogingal. Way kono tan bannge ngal ni, so aɗa luɓoyo, luɓoyta ko jogiiɗo, luɓorɗa ko jogiiɗo. Donc ɗemɗe ne ko noon. Hannde aɗa tawa kelme haa keewa, helmere e hoore muɗum, eɗen mbaawi wiide koye Arab ummi. Voilà, helmere e hoore mum koye Arab ummi. Donc kelme keewɗe nana e Pulaar hannde taw njikka koye Arab. Kono noon addanaani Arab e Pulaar jiidude. Parce que ɗe njiida, so tawii en ƴeewi to bannge iwdi, Arab ko ɗemngal afro-asiatique, kamito-sémitique wiyetee, koye famille walla mbiyen leñol biyeteeɗo kamito-sémitique. Awa Pulaar mbiɗen koye leñol Niger Congo. Teeŋti noon kadi e branche langue uji atlantique ɗi. Donc firti ko ɗemɗe ɗe eɗe nattondira taw ɗe njiidaani. Heddoto noon ko so tawii a ƴeewi to bannge njuɓɓudi nder nderi, ɗemngal kala, ma yii ɗemɗe ɗe fotata waawde jiidude. So tawii jooni en mbii Pulaar e Wolof e Seereer ene njiidi, ko heewi ne addi ɗum. Ko ne jeyaa heen njuɓɓudi nder nderi ndi. So tawii jooni a ƴeewi Pulaar, innde Pulaar jooni fawii ko e pelle inɗe, ko wiyetee pelle inɗe ko, eɗen nganndi ɗum. Eɗen njogii pelle inɗe paatuɗe e neɗɗo, paatuɗe e aade, eeyi, toɗɗorɗe ɗe walla jooforɗe. Kala ko faati e aade mbiyeten ɗum ko o, ɗum ko ɗo teelal ɗo, so wonii keewal wonta ɓe. Eɗen njogii pelle goɗɗe keewɗe, so taw ko leɗɗe jooni ko kii wonata, wona lekki ki, ɓokki ki e ko nanndi heen. So tawii ko murliɗi mbiyeten ko nde. So tawii ko, voilà, so tawii ko deeloto mbiyeten ko ɗam, ndiyam ɗam, kosam ɗam e ko nanndi heen. Donc ɗee ɗoon pelle jooni, so tawii a yehii e ɗemɗe ko nanndi e Seereer e Wolof, ɗeen kadi ko noon njuɓɓudi muɗumen nder ndiri ko noon. Hay sinno noon hannde Wolof woni koye seertude e ndi ɗon njuɓɓudi. Par ce que wolof e hoore muɗum en jogii pelle inɗe, kono ɓurɗe famɗude e pulaar ko 10. Jeetati ko keewal, ɗiɗi ɗi ngoni teelal. Kono noon hannde ɗeen pelle ngoni koye majjude ko ɓuri heen heewde. Donc, kono ɗum addi ɗum tan ko évolution o. Wolof hannde haaleede e nder gure mawɗe ɗe, goɗɗum naattude heen ko ɗum addani ɗum waade noon. Kono noon kay, njuɓɓudi nder ndi ko ndi wootiri. A jaaraama, a jaaraama, ceerno.